weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to mbaña to windinga to dabbe to dabbana to dawalila to botto to garɗola ko on takkusan juula ha to galle ceerno yaya dia to mbaye ha to galle ceerno si to jawaldi mango e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie talata hanki o teskama accident musɗo waɗi hakkude bogge faade e leega waɗi yimɓe tato wasɓe en pittali mumen hewɓe kadi mbarmi en to leydi Sénégal laamu leydi Sénégal holliri mette mum e kewgol accident ji ɗiɗo mini karuji ɗi hinde Cheikhou Chérif ɓe kolliri tigui ma laamu ngu ƴettu peeje mawɗe no fewi falade haɓade ɗina accident ji to leydi Mali fama woni forces armées malienne ɓe kolliri tigui ɓe mbaɗi opération pattam lemijo talata hanki o sara kerol hakkude mabɓe e leydi Mauritanie to leydi Niger fodde 150 neɗɗo ko wara e jangu sebbitiɓe mbaɗi e nder wuuro witego woro to leydi Libi ma en kaale wargo biyetenoɗo Saif al Islam ko ɓi Oumar Khadafi ko gonnoɗo horejo leydi Libi ko ɓi ko wara jamma hanki kedde Afrique ma en jabbo musidɗo men Alassane Oumar Mbodj habruji men jolam jaɓiri ma en jaaha to leydi Palestine to leydi France to leydi Ukraine to Grèce to kaalen hakkude Iran e dowlaji denduɗe Amérique ha to leydi Espagne bisimilla moni ketki hotodirte joni joni piren pacciren salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo adodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa gandu bindi laaɓade leɗɗe jajinde ɓalawal e danawal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo lallubrimo gandal dendagal rafi mbawɗa wondude so tawi oɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawra wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje koyɗe ɓuutoje ɓalli ƴakkoji ɓalli ɓuutoji e ɓalli guloji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawran ɓe rewɓe ustoraɓe ndewago rewɓe wonduɓe kista fibrom dogam site rewɓe ɗon koɓe sowade dartoraɓe sattoraɓe kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawran ɓen worɓe ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye men wonduɓe soppis fiɗaɓe kala ha e jippiɓe e leysi sa jokkodiri e makko joni mosa nofuru ceerno Amadou Tidiane Diallo ene yawna ɓe wonduɓe estomac e nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe estomac son jokkodiri balle tati mbatta ñamde mbatta yarde kala ko kaajeɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne yawna ɓen ƴeewɓe kayitaji guila e visa ji ha e embauche kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawna ɓen ɓe arsigaji men kippi wonduɓe e dabruji waddaɓe korte kala gorko mo melga wuuro jinneji oɗo saaha ne tawe to Paris laamuɗo ko leydi France sa yiiɗi jokkodirde e makko a yiiɗi hebde ɗo ko laaɓi numéro makko appel ko numéro WhatsApp ko numéro leydi France mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye numéro mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala en tawi ɗon sehili makko ɗi mbi nene makko ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Nouakchott ne tawi ɗon ɓiyi ko ne wiye Abdoulaye numéro mbatta 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni hewɓe noddi mbaɗi ojoji kolliri guila jokkodiri e makko dendagal rafiji jambitanno guila yanoɓe borogal wondunoɓe paralysie ustarnoɓe gorako jippinoɓe e leece kala e oɗo saaha kolliri jiitima koye men ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni nde mbadden danɗo faade makko jambitowo ɓandu musoru ɓandu caɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keceji musoje
AVC cardiaque moƴƴiyam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heeɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haako iwru ko tokkoridi nooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haako tan wocca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tonggode gorel te walla ni site gorel te jangana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet a tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala so tawi noon ko tonggode gorel te jiɗɗa heɓde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuuri andirede Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto sehil baabi gonɗa e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Elimane Ndiaye 46 57 85 92 so tawi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niass mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jama kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone alarba naya lewru février hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeegom habruji mon e demgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbiruɗen gardidi kabruji men koto leydi Mauritanie puɗɗoɗen to leydi Mauritanie horejo leydi ndi Mohamed Cheikh La Ghazouani kañume dendagal cadre uji e dendagal notable uji région de Gorgol kala eɓe tawi keɓugal mawgal no fewi ngal keɓugal noon ko keɓugal kay jaɓɓugal jidde kay jaɓɓade hoorejo leydi ndi e jillu makko o yiɗamini wadde toon e nder région de Gorgol jillu ngu noon ko ñande jeetati ha ñande sappo e ɗiɗi lewru février ndu gonɗi du ko ñande jeetati ñande jeetati février noon ko nden tigui laana makko ndi o ka juuroto toon tigui to ka hayɗi lamorgo Gorgol ñalawma jeenayyi o noon ko ɗon tigui to ka hayɗi ɗo to résidence makko ma waw joddade ɗon noon e dendagal tigi cadre uji e dendagal représentant ji ka haydi eko taari ɗum kala hettade caɗele mabɓe e doléance uji mabɓe ñande sappo nde noon ko ñande hen tigui ummoto to ka haydi o yaɓana département de Mbout toon kadi mawo joddo toon e cadre uji e notable uji Mboutnaɓe gam hettade caɗele mabɓe e doléance uji mabɓe ñande sappo nde noon o jaɓɓete tigui koto wuuro teddugo woni Likseyba Gorgol walla mbiyana Likseyba Gurala Yero toon mawo joddo toon e ardiɓe wuuro ngo e mawo joddo toon kadi e dendagal ɓesgu wuuro ngo représentant ji men hettade kay holla caɗele mabɓe e hujjaji mabɓe e doléance uji mabɓe ñande sappo e ɗum noon ko ñande sappo e goho lewru février ñande sappo e ɗiɗi nden noon ko nden tigui o uddata jillu makko uddirta jillu ngu noon ko département de Monguel toon ne mawo joddo e Monguel naaɓe ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen accident musɗo tinama talata hanki o dow lawol yakare woni ko wiyete route l'espoir accident o noon waɗi ko hakkude Boggué hakkude mum e lega ko bis
jollunoɗo fodde sappo e jeegom neɗɗo dogannoɗo dogdu fakkidu no fewi goto e poneje makko noon fetti waɗi ko wiyete explosé ko ɗon tigui biso yani ha waɗi tallo barigala woni tono yimɓe tato mbasi hen pitali men ɓen tato wasɓe pitali men teskama hen debbo goto kañum e ɓiyuma e hewɓe kadi mbarmi hen mbarmuɓe kala noon mbawi addede to hôpital mo e lega enquête noon udditama hen ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen étudiant ji Mauritannaɓe wonɓe toon to Tunisie ɓe mbaɗi tigui moɓodiral mabɓe e diño mabɓe tawi ko ngol ɗo waɗi lawol ɗiɗi ɓiwola yeeso ambassade Mauritanie toon to Tunis ɓe erima noon hoorejo leydi ndi e hoore mum Mohamed Cheikh la Ghazouani hoorejo leydi ndi e hoore mum nde fabotoɓe kay ko ɓuuri yawde e yaccade beele kay eɓe mbawa gasnude jangde mabɓe toon étudiant ji kewɗi Mauritannaɓe noon ɓe kolliri tigui wonde koɓe bloquaɓe toon kay e oɗo saaha joni tawi ko luwaji kesiɗi leydi Tunisie addi toon e nder ɗiɗon université ji ɓe kolliri noon ɗeɗo caɗele kay ɗeɗo ɓe kolliri noon ɗeɗo caɗele kay nde ñawdete ko ɓuuri yawde ko adi kay koɗe ñawdete ɓe kolliri kala ñande aljuma koɓe waɗoɓe moɓodiral mabɓe woni diño mabɓe walla mbiyen sitting mabɓe yesso ambassade Mauritanie toon to Tunis ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie ha joni son excellence Mohamed Cheikh Al Ghazouani ko hoorejo gendi Mauritanie o heeɓi talata hanki o subaka batakeji noon to galle lamorgo Nouakchott batakeji noon de créance ummorade kay son excellence biteɗo madame Paola Christiana Rousseau on ko ambassadrice ko debbo kañum woni ambassadrice kay cuɓaɗo e oɗo saaha joni cuɓaɗo e oɗo saaha joni yo joɗono leydi Italie e nder gendi Mauritanie ene tawtora audience jonɗe ɗe noon jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal leydi e jokkodiral leyɗele on woni Mohamed Salima Wula Merzouga ene tawtora ɗum kadi nani Wursuroga kañum woni ministre chargé du cabinet du président de la république wondude biteɗo Harouna Traoré on ko conseiller du président de la république ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen talata hanki o tati lewru février tana musɗu tenama e nder commune mo Riyad woni legal Riyad walla mbiyana e nder pekaji ɗum noon ko caggal kayde auto camion tawi ko camion dufo balisaji kañum tigui feeri cukalel o rewi dow cukalel ngel ko hen ngel wasi fittadu maggel cukalel ngel noon wonno tigui koye dow moto muɗum ko ɗon feeri ngel ɗon cukalel ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen gouverneur mo Brakna e biteɗo Tayeb Wul Mohamed Mahmoud o waɗi jillu makko tawi ko visite d' inspection e d' information e nder Mouqata woni tigui e nder département mo Mbagna ɗum ko talata hanki tati lewru février o joddima toon noon e nder gillu he o joddima toon batu noon e ardiɓe diwan o e yimɓe représentant ji guure ɗe kala o représentant ji guure ɗe kala o haalaniɓe kadi holko woni mujibu jillu makko o wi noon addimo toon kay ko humpitade ko fate gurdam département mo Mbagna dijon noon e ƴewde kadi projet ji kayɗi laamu ngu yamiri yo golle toon so tawi kay ala caɗele so tawi rewi lawol e hettade kadi caɗele population o jogui tawi kadi koye mbadi politique horejo leydi ndi yamiri kay yo tigui yo laamiɓeɓe nde ɓattoto lamaɓeɓe tigui nde ɓattoto lamaɓe kala saaha hetto caɗele mabɓe e nder discours makko noon o discours makko noon o rippino fewi kay ko fati sécurité o wi wonde kay sécurité ko diidola boɗowol woni tigui sécurité est une ligne rouge o haali toon noon kadi ko fati ko wiyete école républicain o wirima yimɓeɓe ne mbattata hakkillaji mumen e école républicain woni tigui mujibu école républicain o holliri tigui ko laamu ngu yidde ko yimɓe foof kay yo gondu e école aji tawi kañumen foof pota joddo jikkodira gandodira tawi tigui taw kañumen foof gona neɗɗo goto o haali toon kadi ko fati e ɗina service aji de base woni tigui nde yimɓe toppito service aji de base woni guila service aji de base noon guila hôpital uji walla dispensaire uji ha e tigui école aji e gueɗe dandade kala nde wawa tigui rewnede lawol hano hannirta ni caggal konngol nde tottiti konngol noon nde konngol arti kay nde konngol arti kay e joom guure en ɓen kolir tigui ko addi foof weltare men no fewi e jillu makko kadi e weltare kadi oɗo programme d' urgence mo hoorejo leydi ndi yamiri yo waɗe e nder dendagal région ngaji kala ɓe kalinima noon caɗele ɓe kaali toon kay ha waɗi jowel dendagal caɗele département Mbagna jogui kala kanko waɗi o noon o arani toon goto mo arde c'était timmuɗo no fewi e nder ɓe o ardi hen ɓene tawi hen préfet département Mbagna tawi kadi conseiller chargé des affaires administratives et juridiques kanko waɗi wone tawi hen kadi les élus locaux wondude chef uji régionaux ji e wondude tigui e secrétaire e wondude e ɓena chef uji régionaux et sécuritaire diwan o kala
ha joni habruji men demgal pular sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗenam assemblée nationale mo leydi Sénégal ɓe ɓayini calendrier mabɓe golle mabɓe noon e nder nduɗo lewru kaya février ndu gonɗen ko alhaali député Farba Ngom noon ko ɗum tigi woni koɓe mbaɗi afo haajuji mabɓe ɓe kolliri noon ñande altine jeetati ñande altine jeenayyi lewru février kay ɓe puɗɗoto ko fate golle kay puɗɗoto golle mabɓe sanga 10 heures tawi ko commission ad hoc halfinaɓe kay hafinteɓe ko fate ɓortugol wutte teddugal Farba Ngom woni ko wiyete levé l'immunité parlementaire mo Farba on ñalawma kadi sanga 11 heures maɓe joƴƴi on saaha kadi sanga 11 heures ɓe ko nden tigui ɓe joƴƴinta on commission ɓe joƴƴinta on commission so tawi kay so yeehi kay ha waktuji so yeehi kay ha kikiɗe altine o sa kikiɗe altine o ñande jeenayyi novembre ñande jeenayyi février nde kadi e nder on kadi maɓe kuccana ko wiyete projet de loi ko fati kay e yidde sosde chaîne télévision parlementaire woni chaîne télévision tawa heridi ɗum tan ko suudu sarɗeji ndu leydi ndi ñande 16 lewru février noon kikiɗe ko nden tigui ko nden tigui ɓe kumpitto kay so tawi immunité parlementaire Farba Ngom so tawi ma itte walla ala ha joni habruji men demgal pulara to leydi Sénégal ha joni keddoɗen teska tigui kewgol accident ji jaaduɗe wargoji e nder leydi Sénégal ha tengti noon ɗin accident ji tawi ko autoji transport ɗi hinde mini karuji ɗi hinde Cheikh Sherif talata hanki o noon tati lewru février 2026 jagorgal leydi Sénégal kalfinaɗo ko fate transport biteɗo Yankoba Diémé o wi tigui wonde yo ɗum dokko kay o wi ɗum yo ɗum dokko ha laaɓa e nder leydi he o wi kay ɗiɗo autoji biteɗi tigui autoji tigui biteɗi autoji mayde woni voiture de la mort tawi o joofi hen feɗende makko ɗiɗo mini karuji mbaɗoji 12 place ha 19 woni 12 à 19 place tewɗe kolliri tigui taw ko ora contrôle ma yo darto dogde e nder leydi he o wi tigui e oɗo saaha kay leydi Sénégal ene jogui kene qime ha ujunnaje jeegom e temedde jeetati capanɗe jeegom temedde jeetati ujunnaje jeegom e temedde jeetati capanɗe jeetati e jeegom woni 6886 mini car hakkude 12 et 19 place tawi tigui ɗiɗon karuji kala ko jaaroji kay ko ɓuuri duuɓi nogas e nayyi ɗino noon o holiri ko ɗum saboto kay mayɗele kewɗe accident ji e mayɗele kewɗe e dow laabi leydi Sénégal tawi kadi o holiri saboto ɗum ko guilay ko wiyete surcharge woni tigui jollude yimɓe ha ɓurta e marchandise e wadde ko wiyete vitesse paquet no fewi woni excès de vitesse e wasde hormade kuule lawol woni wasde hormade code de la route code de la route o holliri ɗeɗo gueɗe kala ko kañum saboto ɗiɗon accident ji kanko ministre o noon o erima dendagal ɗina bisuji kala tawi koɗi 12 ha 19 place kanji kala noon ɗi nodditama ɗiɗi garta Dakar ɗi mbaɗe ko wiyete contrôle technique tawi ko luggono fewi ɗo e lebbi ɗiɗi tan hokkiɓe dendagal ɗin karuji kala nde garat toon to Dakar ɗi mbaɗe contrôle technique kala hen mini car noon tawaɗo tigui ko normal ɗacce tigui wawa jokkude golle muɗum so tawi noon tawama tigui so tawi noon tawama kay ella ɗawama e muɗum ɗina noon soit kay ɗina dartine walla jomumen pewnitadi walla moƴƴitina ko ngakki e majji ko o wi noon wonde laamu ngu kay ƴetti peeje mawde no fewi haɓade ɗiɗo accident ji o wi kadi wonde e nder ɗen peeje ƴettade holliri tigui ma vidéo ji tawi ko vidéo ji tawi ko or balisation batteɗi e dow laabi walla balisaji GPS kala o holliri ma mbaw waɗede e laabi he mbaɗe e bisuji foof noon ko haɓade guila ko wiyete surcharge ha ko wiyete excès de vitesse e haɓade kadi ɓen tawi ko waɗoɓe tigui ɓe respectata woni ɓe kormata ko code de la route beele foof noon ko yidde ustude ɗiɗon accident ji e nder leydi he habruji men ɗemgal pular sen ummima toon to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗen commissariat spécial du chemin de fer mo Khayi e gardugol commissaire principal Mohamed Bassirou Koumaré ɓe mbaɗi tigui ɓe mbaɗi teɓande mawde no fewi tawi ko wat boniɓe waɗannoɓe trafic tawi kadi ko waɗannoɓe trafic e hutortonoɓe drogue kala opération noon ɓe ummini ɗum kay ko guila ɓe puɗɗino ɗum ko guila ñande nogas e jeegom lewru janvier 2026 mayno ɗum e nder leegal bite
ngal diyala ko legal kay tesgal ɓurgal hewde ko fati e droga ko to noon ɓe nangi cerveau woni mawɗo kay ndeɗon fedde oɗon réseau ɓe nanguimo noon ko babiraɗo jaarowo e duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e goho ko fétichére woni tigui ñugam walla ɓeɗe mbiya bilejo police o noon nde nanguimo ɓe tawrimo jogui kay 150 lakas taw ko droga poɗɗi yeyede e nder enquête he nan kadi sappo e tati o neɗɗo mbawi nanguede hen hen e nder ɓen sappo e tati nangaɓe hen goto ko babiraɗo nayejo mo duuɓi capanɗe jeetati e goho tawa kay kono fooɗa droga kamɓe kala e oɗo saaha joni tawe juuɗe e dadiɓe hono directeur régional de la police mo kay yetti o jarni kay ɗeɗo golle payɗiɗe no fewi ɗi commissariat tigui commissariat mo chemin de fer waɗi toon to hayi ha joni ko leydi Mali keɗoɗen CMC ko conseil routier de chargeur ɓe mbaɗi communiqué mabɓe talata hanki o waytade kay e wullitade kewgol conteneur uji vide woni conteneur uji kay ɗi marchandise uji mumen juppa ha laaɓi keddiɗi e nder leydi Mali tawi ko conteneur uji kay ponnoɗi ruttinede caggal leydi e juuɗe jomumen société ji kay neldunoɓe ɗiɗon conteneur uji kewgol ɗiɗo conteneur uji noon tawi ko meehi e nder e lelgol kay nawtude ɗum e nder nawtude ɗum kay ɓe kolliri ma saabo kay ŋakkugol marchandise uji e nder leydi Mali CMC noon holliri kay ñande ɗiɗi lewru février gonɗen ɗum bila mabɓe cakkito kay waɗede recensement maɓe cakkituno wadde ko ñande ɗiɗi lewru février daride gonɗen ɗum ɓe kolliri ɓe limi kene ɓuura ujunnaje 4 conteneur tawi ko vide woni conteneur uji juppaɗi kay ponnoɗi hodde eten tigui caggal leydi e ɗina keddi e nder leydi Mali jomum nen noon ene poti harjunde e ɗiɗon conteneur uji ɗina conteneur uji noon ɓe kolliri kay taw ɗiɗon conteneur uji ko ɓeyana wiyeteɓe tigui chargeur et transporteur uji ɓen saɗa wonde transiteur uji kay ɓe leydi Mali poti nawtande e jomumen woni les armateurs lelgol noon artirde ɗiɗo conteneur uji sama saabi kay saabima kay yontere ɓennude saabima kay jonde batu joɗinoma toon to Dakar guiɗe nogas lewru janvier maydu ndu e nder nguna batu noon tawi joɗino batu ngu ko hakkude représentant ji des lignes maritime wondude e service extérieur malien ɓe kolliri kadi e nder jonde he wonde temedde ɓe kolliri kay wonde ɗiɗon conteneur uji kene ɓuura ujunnaje 4 conteneur vide hen ujunnaje 270 conteneur jeeyi ɗum ko société biteɗo MSC hen temedde jeeɗiɗi conteneur jeeyi ɗum ko tigui société biteɗo Happak Lloyd so tawi noon ko temedde keddiɗɗe noon ko société ji keddiɗɗe kañumen jeeya ɗiɗon conteneur uji e nder nguna batu kadi ardiɓe port woni kaggulaɗe mo Dakar ɓe erima kay ɓe erima kay transiteur uji leydi Mali nde garanta conteneur uji gonɗi kay kinkiniɗi e oɗo saaha e nder port mo Dakar ene ɓittini port o saabu ɓe kolliri e oɗo saaha mo kaleten 304 conteneur baɗɗi marchandise uji goɗɗi kay puɗɗi nadde to leydi Mali nana tigui hinkini e nder kaggulaɗe mo Dakar ɓe erima noon laamu Mali e transiteur uji ɗi kala nde garanta ɗiɗon marchandise uji ko ɓuuri yawde e yaccade ɓe dokkiɓe délai noon ko ɗo kay ɗo e 24 lewru février kay ya taw ɗiɗon conteneur uji gari galtinama toon to kaggulaɗe to so ɗum ala kay koɓe waɗoɓe hen amande uji walla ɓe pawa hen peeje mabɓe goɗɗe ha joni habaruji men to leydi Mali ha joni fama woni forces armées malienne ɓe kolliri tigui ko sembeji leydi Mali mbiyete noon ɓe kolliri tigui wonde ɓe mbaɗi opération pattam lemijo e nder leydi mabɓe e nder falde to wiyete Foyla noon waɗɗani keerol hakkude leydi Mali e leydi Mauritanie ko laaɗe diwoje noon de reconnaissance kañumen tigui coynino jihadiste en hewɓe woni ene mbaɗi moɓɓolel mumen yeeso autoji tati ɗe hinde pick-up ɗina autoji noon ene cuuɗa e lessa leɗɗe ko ɗen tigui laaɗe mabɓe diwoje deɓe jeɗana wonde ko jihadiste en ko ɗon tigui laaɗe mabɓe diwoje mbawi weyde e mabɓe joore mabɓe bomboje e pettoje ɓe kolliri noon ɓe mbaɗi jihadiste uji kewɗi no ki fewi ɓe mbawi kadi duppude e bonnude ɗiɗon autoji tati e matériel gonnoɗo hen kala état major général noon mo leydi Mali ene jokki kay holliri fama ene jokki darde mum kay haɓade firtude kala kay ko wiyete terroriste en e mbadi e nder eto mbawi wonde kala e nder joklinayyi leydi ndi kala ha joni ko leydi Mali kettoɗen e population région de Mopti e ko taari ɗum kala puɗɗima kay jogade hoolare kay e yakare wonde kay gasi ha laaɓi ko fate ngakkere carburant e nder leydi he
catala bitengal DRCC woni direction régionale du commerce et de concurrence kolliri tigi wonde opération tigi opération dépotage woni tigi juppugol wajjugol carburant e tigi ndara station ngaji e ndara mofti fuddima gila jamma talata hanki watati lewru février camion ngaji setan carburant kewɗi no fewi jettima toon to mofti ɗinati mofti gila ñande goo lewru février 2026 ko ñalawma jamma hanki o ɗum fuɗɗi dépotage o fuɗɗi toon to mofti ko équipage noon direction régionale de commerce et de concurrence kañumen tigi kalfina ko fati surveille rende kay banditgol ɗiɗon carburant e nder station ngaji e rende kadi beele cogguji ɗi ene mbasa ngabbiɗede carburant o yeeye kay ella cogguji ɗi laamu ngu yamiri ene wayno kay oɗo saaha joni caɗele carburant kay goni tigui koye gasde walla mbiyan gasi ha laaɓi e nder leydi Mali saabu oɗo saaha joni ɓe kolliri dendagal station ngaji de service ɗi leydi Mali kala e oɗo saaha enen mbayno kay to garɗa foof carburant woni gasoil essence kala lowat no jiddiɗa jaaha haaju maɗa ha joni koɓruji men ɗemgal Pulaar to leydi Nigéria paaɗiran sagataɓe joguitiɓe ha teddi kay jagguitaɓe joguiɓe ha teddi mbaɗi jangu mumen e nder wuuro witego Woro ko famdi kala noon ɓe mbaɗi 160 e ɗiɗi neɗɗo ni huula kadi saabu bila o ne huulama ɓeyde saabu subaka o bila o wona yettanoke ɗe koye joni kikiɗe hen bila o wawi yettade 160 e ɗiɗo ko wasi hen pittali men mbiɗen ene huula kadi ma bilan o waɗe ɗum noon ko bilan kay oɗo saaha joni provisoire ko to leydi Liby paaɗen to leydi Liby Saifal Islam ko ɓi Umar Khaddafi noon kañum woni gonnoɗo hoorejo leydi Liby baranoɗo gila 2011 oɗon biteɗo Saifal Islam kankone o warama jamma hanki o e nder galle makko to wuuro witego Zentan tawe to hirnangue leydi Liby ko opération commando noon woni ko sagataɓe nayo kay joguitiɓe ha teddi kañumen tawi mo nder galle makko ɓe yiiɗi tigui ko kuppude dendagal caméra ji de surveillance e nder galle o kala ɓe naati nder toon ɓe itti fittande makko ɗum ko ñalawma hanki o kanko foof noon e renede haɗani kay oɗo opération commando ɓe ittima fittande makko kanko Saifal Islam noon ko neɗɗo dowluɗo no fewi omo jeeya kadi e sukaɓe Umar al Khaddafi ɓurnoɗo ɓattade babiraɗo o no fewi habruji men ɗemgal Pulaar kedde Afrique jabboɗen ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj a salminama. En calmitima Ali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayaw TV kaɓri men ɓuttintiri e dongre Afrique ñalawma hande o puɗɗo leydi Mali to nde ene wayi nde ko ɓuuri yimɓe sappo taw ko ɓen soforeɓe en ko soforeɓe non kadi ɓen kadi sappo taw ko huniyankoɓe ɓe mbawi hono warede e jangu bonno toon ɗo taw ko convent citerne uji ɗum noon wono ñande alkamisare taw ko ɓennuɗo o nogas e jeena lewru suuno ujunere nogas e jeegom toon to Sarakay wonande kadi taw kadi ko ɓen seɓɓitiɓe mbawi hono wadde nguɗo hono jalngu barngu toon taw kadi ko musgol no fewi wonande kadi taw koto ɓen addanoɓe kadi kon carburant ɗum noon so tawi noon e oɗo saaha ɗum noon Bamako wonande kadi ɗiɗo balɗe ɗeɗo ene joguino hono caɗele ko fatti e ngal ɗon hono oɗon banggue ene wande guila kay e nder kadi hono embargo nde fuɗɗi hono waɗede nde ɗum no nde wande ma won joni hedde lebbi 5 hen ene wande ko ɗum ɗo ko gueɗe ɗe ganduɗa hoorema ko musɗe no fewi wonande ni hay ko fati noon e toon ko fati kadi kuɓɓam mabɓe e oɗo saaha aɓe jogui caɗele e won e ɗin tawde ko diwanuji wonande kadi taw ɗin citernuji jinnoɗe addu toon tawde ko carburant ko seeɗa ene waɗa oɗo saaha noon koye e caɗele mawɗe ɓe guuri wonande toon to leydi Mali ene wayno ko caɗele kay guura toon ɗe koɗe kamniɗe no fewi wonande toon to leydi wono Mali ɗum noon jalngu ngu muusi waɗi mayɓe waɗi kadi tawde ko barmuɓe ɗum noon wonande kadi tawde ko leydi wono Mali ni ɗum noon ene wayno koye oɗo saaha koye caɗele mawɗe ɓe goɗi ɗum waɗi noon e oɗo saaha oɗo taw kadi ko guila kay daroɗe lewru silo ujunere e nogas e ɗum noon e jeegom ene wande oɗo tawde ko gonɗo kadi e tawde ko hoorejo taw ko bureau guila kadi Afrique wonande kadi taw oɗo Amérique ene wande Nick Checker kanko dey ko garɗo toon jullo leydi Mali won ñande altinare ɗiɗi lewru taw kadi ko
colte ujuna ɗiɗi e nogas e jeegom taw nandu gargol makko ɗon ko wawde kay ƴewde kay moƴƴinde jofndiral moƴƴal hakkunde leydi e denduɗe Amérique kañum e leydi hono ɗum noon hono Mali ɗum noon hani to batte faggudu hani to banggue kay tawata ko ndiyanka wonande kay tawata ko leydi hono Mali ndi Burkina Faso to nde ene wayen toon ko fati noon e oɗo ko fati noon e oɗo biyete taw fati kadi mijologue Sosten taw ko yama o goo ɗum noon e nder kadi gartugol mum e fatti kadi no jaggirno ni taw ko taw wona hunde rewde lawol taw ko oɗo kadi ko mennoɗo wonde taw ko taw ko jangguinoɗo to université Joseph Ki Gerbo mo Wagadugu e ɗum e oɗo saaha ɗum taw kadi ko wona kadi neɗɗo mo ganduɗa hoorema tawde ko neɗɗo joom firno no fewi ɗum noon ene wayno ɓe mbi wonde kay ko oytunoko e galle makko ɗum noon toon to Waga gila kay wiyetande ujunaji ɗiɗi toon ñande ɗum noon wonno ko ñande asatal capantati e golle Wourossilo ɗum noon wayno ene wayno e ɗeɗo kadi ono balɗe ɗum ne wawi kadi waɗede kadi taw kadi ko e nder réseaux sociaux ji e nder ɗum nde wawi wonde kadi ono wonande kadi ko honiyankoɓe e nder kadi mbaadi kadi wawde kadi hono woppidde oɗo yiyete e ɗum noon taw kadi ko wonande kadi taw kadi on ko Burkina najo toon to Guinée ene wayno taw Guinée wono Guinée Bissau to nde ene wayno kañumen ko fati noon e kañumen e leydi ndi e oɗo saaha kamɓene wonde lundi yankoɓe toon ɓe gila kay ɗum no keeɓi wellitade mumen wonande ɓeɗo ɗiɗo taw kadi taw ko ɓen caliɓe nadde kadi e oɗo gouvernement kadi on tafaɗo wonande kadi ɗum noon e nder leydi ndi gila kay caɗele ɗe gari toon gila kay en kuddeta waɗi toon gila nogas e jeegom lewru taw kadi ko novembre hono ɓenɗuɗe kadi ɓeɗo kadi caliɓe nadde e nder gouvernement o hanni e wawde wiide wonde mata kay aɓe mbawa kadi jogade fartange hebde siège uji sappo wonande conseil national de transition ene wonde hay goto e mabɓe jaɓani kay e ƴettude hono pellital gam wiide wonde ene wawi kadi nadde kadi e oɗo hono gouvernement gam wawde kadi e wiide wonde kadi ene heeɓido hen tigui rigui ɗum noon ene wayno kamɓe kam ɓe jaɓani kay wiide wonde kadi aɓe jogo won ngal ɗon taw kadi ko pellital wawde kadi nadde kadi e oɗo gouvernement mo mbi wonde kadi aɓe mbawa kadi ɗum wuuɗo ko wonande kadi Rwanda wonande kadi Claude Moayi Mana wonande ko arti kadi to kadi fati kadi e yesso taw kadi ko ñawore taw kadi ko leydi hono France e wonande kadi oɗo projet moɓe noddidi kadi ɓe wawde kadi wiide wonde kadi amo jeeya e ɓen warnoɓe toon taw ko tuuti en taw kadi ko génocide mbaɗa toon no e nder ɗum noon ko bayi noon ko udditaka tawat ko on projet guddata to guila ñande talatare tati lewru colte ujunere nogas e jeegom yesso taw kadi ko e joɗɗorde taw kadi toon to cour to Paris to ene wonde ko ngoru woni taw kadi ko première instance wonande kadi oɗo wonande taw banggue hen ko France naji banggue on kadi ko Rwanda ji hen taw ko ancien chauffeur toon to Kibuy ɗum to banggue hirnaki hono leydi ndi ene wonde amo tuuma e ɓen warannoɓe toon tuuti hen ɗum ɗo koye tuumare mawɗe ɗum ɗo ko famɗi fof jomum ma waw sokede kono duuɓi 14 e nder Dumbourd kadi jomum kadi noon koko waɗa kadi accusé taw ko volontaire e ɗum noon wawde kadi e jolnude wonɗi militia ji e ɗum noon faade kadi e ɓeɗon ɗum noon taw kadi taw ko armé taw régime ɓen kadi wallanoɓe gueɗe kadi fatde bonɗe no fewi wonande kadi e ɓeɗo kadi utu en ɗum noon ko kamɓe ko de wawi kadi nota toon e wonde e appel moɓe mbanno o Ali Abouba ko ɗum tonguɗen habaruji men e dongre Afrique e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alsane Oumar Modji gorko mo Sandogo gam weltare Ayawu TV. Assalamu alaikum, komin Khalil Koulibaly, international sénégalais et capitaine des Lions. Keddaram tan ko radio e télé weltare ɓiɓɓe fulɓe ando diine ma.
Kalidou Koulibaly capitaine des Lions mo leydi Sénégal o holliri o hettoto tan ko radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dine maɗa weltare TV Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi ko andudi kabaruji men e nder dongre Afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamadou Siley Ba to Kahaydi ko on takkusan juula ha to galle ceerno Abdourahmane Dia to PK Widnoksota ha to galle ceerno Yaya Ba to Richard Tolle ko taari ɗum kala kabaruji men joolam jabiri koto leydi Palestine puɗɗoɗen armée leydi Israël ɓe mbaɗi frappe woni fiyande musɗo no fewi e ndera Gaza ɗum ko alarba hande o nayi lewru février hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom e ndera fiyande he noon ɓe mbaɗi ko famde kala sappo e jeeɗiɗo neɗɗo armée Israël noon ɓe kolliri tigui wonde ɓe tobɓi kay ko ɓeena tawi kadi ko joguitiɓe aynortonoɓe kuure kay e armée mabɓe ha mbarmini hen officier goto e nder sappo e jeeɗiɗo Gaza naɓe waraɓe ɓe noon ene tawe hen sukaɓe tato ene tawen kadi rewɓe hewɓe no fewi mbasɓe hen pittali men koto leydi France paɗena leydi France ne tawe e kebugal mawgal no fewi fadde kay heblanade ko fati sumgoji municipal woni suɓade e mairuji mabɓe sumgoji ɗi noon ko ñande sappo e joyyi e nogas e ɗiɗi ñande sappo e joyyi ñande nogas e ɗiɗi lewru mars daratoɗo 2026 ko nden wonata ɗina sumgoji ɗi noon ma waɗe e nder capantati e joyyi ujunere commune tawteɗi e nder leydi France commune hen kala ha wawa hebde maire mumum hano hannirtini ko sumgoji noon wona sumgoji mairie tan saabu sumgoji ɗi ko teste wonde ƴewde kay moni foof landa kala anda so darori ko fati sumgoji hooreje leydi enin sumgoji hooreje leydi noon tijja kay ene heddi e majji tan lebbi sappo e nayyi wadde ko sumgoji ko wiyete test no annama ƴewguel wonande sumgoji hooreje leydi kode leydi Ukraine paadena armée leydi Russie ɓe aynima bomboje to funnague leydi Ukraine bombo o noon heni koye jeere wuuro wiyetengo Drozhkivka e nder dena bombo jadɗo e nder jeere yimɓe jeegomo mbasi hen pittari men gorko goto kadi barmi hen tawi ko baramande musde no fewi tawi juuɗe safroɓe koto leydi Grèce paaɗen sappo e joyi migrant wonnoɓe ɗanne tawi ko jolnoɓe laana mumen kañumen goni wasɓe pittali mumen hen nayo noon ko rewɓe ɗum waɗi ko talata hanki tati lewru février ko laana mabɓe noon tawi ko laana ndiyam ɓe gonno kañum tigui felmodiri tawa kadi ko laana walla mbiyen ko laana patrouille woni laana ardiɓe ka yalfinaɓe ko fate maaje kaɗɗe garde côte Grèce naaɓe ko laana mabɓe patrouille kañum tigui felmi laana ɓen jolnunoɓe immigrant ɗum waɗi koye nder maayo ila eggue waɗi kadi sukaɓe hewɓe jolnoɓe laana ka mbawi gagnede hen ɓe gagnade hen ɓen barmuɓe noon mbawi tigui nawede to hôpital ha joni habaruji men demgal Pulaar ko fati pour parler woni kaldigal no jaam dañira ko fati arme nucléaire hakkude leydi Iran hakkude mum e dowlaji tedduɗi Amérique ɗon pour parler ɗon fonno tigui jodde mabɓe kay kaldigal ngal fonno wadde tigui ko toon to leydi Turquie teskama noon ɗum noon tawi koye ɗaɓɓade leydi laamu leydi Iran ɗum dirtinama ittama toon to Turquie addama to Oman ko toon tigui ɓe mbawata joddade kono noon ɓe kalani ko fati modalité jonde nde ko pour parler o ɓe kalani modalité mum woni tigui holno lelatto kono kamɓe kolliri wonde tigui ko laamu leydi Iran wonno ɗaɓɓade kayni ɗum ittite to Turquie adde toon to Oman dowlaji tedduɗi Amérique holliri tigui base foof ala hen koto leydi Espagne udditen kabaruji men laamu leydi Espagne kay yidde mum e fandare mum e oɗo saaha joni ko wadde interdit hadde kay kala kene wiye réseaux sociaux wonande sukaɓe kay jaroɓe duuɓi sappo e jeegom fayi less walla kala mo heɓani duuɓi sappo e jeegom fayi dow tawa ala tigui wawde yettade e hutorade ko kala réseau social bawɗo wiye wadde kala ɗum noon ko hoore jagode mabɓe woni Petro 116 kañum wanno nde ɗon haalande e nden ɗaɓɓade o haalno ɗum noon tigui ko toon to leydi Dubai ko toon tigui to Dubai Émirats Arabes ko toon haalno nden haalande guila o haali ɗum noon oɗo biteɗo Elon Musk kañum woni joom réseau social X o holliri tigui wonde o holliri tigui ala ko guila nden o ala ko heddani kay o biteɗo Pedro Sanchez o wimo kay wonde ko traître ko truand ɗum noon kay ko ɗum foof noon tawi ala ko saabi ɗum so wona yiddemo kay hadde ko fate réseau sociaux wonande rende sukaɓe yaroɓe duuɓi sappo e jeegom fayi less musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonno komin tongan noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawte ko musidɗo moon sehil moon haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje commune men sehil men Saydou Abouba so tawi ko Robin Afrique ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.